بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأتباعه البررة الكرام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون الكرام والمشاهدات الكريمات، أحييكم في هذه الأمسية المباركة تحية إسلامية خالدة، تحية أهل الجنة في الجنة، قائلا لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رميت الله سبحانه وتعالى كنك الله سبحانه وتعالى هانا يتد هانا جرند هانا أندتني نيما جي يريجكوني neminde eko nemini eko fodi o nemine kala non on toñudo o jeggiti fodi ko hore makko o toñi makko Allah subhanahu wa ta'ala haqqeji makko din on tigi toñi ma yimbe luttube ben on tigi toñi yo andu haray kanko on den toñe makko ɗum ko jaggitande makko jande ɗum ɗon non so tawi woni o tubaalo rutti Allah subhanahu wa ta'ala gasa nangitiramo maana haray mo handi e nangitirede luttano so Allah subhanahu wa ta'ala yaajugol yurmende yaafike on tigi hara yo Allah juula e nelaaɗo hisinamo Omma Allah subineli waɗi mo timmodejo annabaɓeɓen e nelaɓe ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yarlo o weltano ɓingure nelaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam e sahabaɓe makko ɓen ɓen tedduɓe laaɓuɓe eɓen iwtirɓe ɓawo ɓen ɗon kadi e koko moƴƴe ka diina ɓe fo hay goto ittintinnaka musidɓe julɓe nokku woka wonɗon e heɗade o radio men tedduɗo sako moƴƴire nokku woka wonɗon e ndarude e leydi Allah ndin haray e o kikiɗe men ɗo mo Allah subhanahu wa ta'ala tawni en hirugol e makko on fo on salminango l'islam salminango teddugo salminango tata ko moftugo jam e kisiye yo Allah ƴettu on jam e kisiye o huɓintinna e meɗen o hewtina goto kala ka woni hara ko ɗum mineldi on taw ka kikiɗe ɗo ka jemma ɗo kam en ga ko ñalorma woɓɓe yo Allah hewtin on on fo on jam on e kisiye on o huɓintinna ɗum e meɗen musidɓe julɓe tedduɓe hara en serali hiɗen jukkito seeɗa e toɓɓe ɗe kanko cheikhujo winduɗo nde deftere ko suuti e batte fatande nelaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam no alhaali wa iranno non mani julɓe ɓen wontiranno ɗum on sohola ɗum e on alhaali ɗum e on nokku ɗum e on saa'i ɗum wa fewndu on tuma haa jooni ko ɗen toɓɓe ɗe o karamukojo men o suɓi o suuti e nder windande nden haa jooni ko ɗen woni jokkitayde ko woɗɗiiɗe ɗe gasay woni hita on haaɓu ko fiyo nafa on yaajo haray en yewtuno piiji boyi ari haa e piiji ka
kanko kara mo ko jondi o subidi himo yewta fi mun do wo bay woni nelaado sallallahu alaihi wa sallam on fatike den gili ka windande ton sahaba be luto dirno lurangal na lural wenje ma lural podi dirangal be ha wadde be bal ko faamu jidini woni ko luto dir sabu al halimo be fewndo duno on e shokola nangitudo be on ko dum wanno ha tawi shokola on hewtani be nokkugo no gelorno den non katay shokola on hewtani be nokkugo don den geli en yewtino e windande ka windande tigi adide tobbe do suudede suutede afwan wobbe ben wayi wasi majji to raybe ayeje go de Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi mayde wonde mate mayete eben fatotobe nelabe ben fatoto eben nelabe kadi o subhanahu sutta dun ko nelade men on do kadi ko fatoto do sugo den ayeje ndi neddo no yejjita ko andi ko hunji kadi hino wonde mo yejjita himo falje ka o hundi o hunji de o hunjine de o diggini kadi de o wouti aray e sayde ngeli goddo ara mo rawto de hunji de o andirano mo diggini de fewdi o holi digginande den foti o nawdaini o rawto to ni ma o dartay ma o juliray ma o julniray i no wada hata wata on tigi no yejjita wonde o yaha o yiltito o yaha o yiltito si o andita ma o faljite hay so faljita ma wonde majjito rama fes kusini o yi fondo ngon arta dale o do ina so kala o hebi kon tu wonde belo ngol no yaha hakile en ora on tigi heba dun suku ko heba taben ma heba on tigi ko heba ta neddanke hon du yejjitugol ko dun no wadi hebi be sahaba be don de yejjitande don ayego majjitori be fes kono Allah subhanahu wa ta'ala tabintinni wobbe tay ayaje den hinu tabiti fes sen anditi wobbe mabbe gobe innuno anelaado fata kidi kono nder dum dum wobbe hollide anelaado de fatike nelaado fatoto on kadi on jokkitay don on fatoto den anditi dum feeyino dum do holli hon dum neddanke ko neddanke tum o wayi wonde o renaka e yejjitugol o renaka e faljugol ko anna baabe ben woni ko rena e din faljugol ma yejjitugol tentini piiji jogondirde e wahay on piiji jogondirde e sharia on din don e anna baabe hin hattina renede e majji be wo pata e majji be sakko kambe falje amma no neddanke go luttudo mo tatana annabajo ko on tigi teddi wo ko o moƴƴi wo no ko heɓata neɗɗo kon no heɓa on tigi yejjitugol ma faljugol ko ɗum waɗi on tigi no heɓa ɗum ɗum ko ɗum waɗi holle neɗɗanke go ko o teddi wo ko o moƴƴi wo ko o woni dewowo ko o woni ganduwo harayna o renaɓe e faljugol ma yejjitugol si feƴƴiyane baɓɓen ko ɗum waɗi ɗo ɓe sahabaɓe ɓay tum woni ko ɓe ɓi adama alayhi salam wa radiallahu anhum ɓe ko sahabaɓe ko wondunoɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hinaɓe annabaɓe
fennesinela don sallallahu alaihi wa fottana wonande joma famuji selludi e hakille tabitude no andisinela don feddi ko be sahaba buri mojjude mofte nelado den fop kono dum e dum mudum hay goto e mabbe tayna renado e faljugol na renado e yejjitugol ko dum wadi so wobbe mabbe e fondoji din ori e yogay ayeje mun Allah tabintini sayyidina Bakr radiyallahu anhu o tabiti o khutbi o holli jama'on fi fatunde ne laado de sallallahu alaihi wa sallam an fi iranno enno ko du wadi bay woni sayyidina Bakr radiyallahu anhu o subama o lontinama lontal annabakungun lontal renugol dina kan jogito hina wonde mako o lonti annabak wonde ma wada ma annabajo bal o lonti renugol ko annabajo adduno kon dum bay woni o lontinama himo geli neddo gayni woso gayni nama e kadi o foli woso wallama tintini e alhali mobe fewndo duno on ontuma hebe wonde ne laadon sallallahu alaihi wasallam jibril no jippinde wahay yottine ne laado kala ko yani hebe jogino kabe rutto be yiltito on kaka ne laado sallallahu alaihi wasallam kala nyaawore de be ma porno si yani ko be jibino si yani ne laado sallallahu alaihi wasallam jittane no be ko tawata ne laado sallallahu alaihi wasallam kadi humpitaake kon jibril ara imode Allah subhanahu wa ta'ala humpita ma jitta ko du wadi kanko as-siddiq radiyallahu anhu bay ulamminama ma inna bay uluntinama luntal dinakan أول خطبة التي ألقاها الصديق رضي الله عنه ماذا قال للناس ماذا قال للمسلمين ماذا قال للصحابة الموجودين في ذلك اليوم وفي ذلك الوقت ماذا قال الصديق رضي الله عنه أيها الناس أيها الناس فإني قد وليت عليكم ولست بخيركم فإن أحسنت فأعينوني وإن أسأت فقوموني أطيعوني ما أطعت الله ورسوله فإذا عصيت الله ورسوله فلا طاعة لي عليكم الله أكبر الصديق رضي الله عنه أماك إيم ينبه ko ono yo yimbe ayyuha nnas ko ono yo yimbe do o noddi dum batu fewndi ngudon gum fop o hertinaali julbe ben bal o hobintin noddandu dum hita nafigi ben innu kambe concernabe kono non no anda hondun do o hobintin noddandu dum kono no wodi hertiniraabe faande faandunde den sabu no andura yeso أماكي فإني أمين من دي قد وليت عليكم مهكنا ما يسوء موضون مهكنا ما يسوء دو موضون كونونون إكو مهي سوبا ملم منا أنكم ملونتنا أمونكم مأردنا مهكنا يسوء ولست بخيركم مبراء موجودة dun do holla burallam moyude e modon fa in ahsantu stawi woni Allah wallila mi moyini simi moyini ender komi ardina do kon fa a'inuni mido tori on yande fi Allah wallilam wallitelan moyira stawi moyini haray tigi tigi on sembinelan e komi moyidon
haray ko moƴƴi gongol woni ko mi faandi. Wa in asa'tu faqawwimuni, so tawi woni kadi faljere yani hen, mi falji, mi bonni huunde gaseteneede moƴƴineede hitan accidan e hoore an, faqawwimuni wurteelan, fewnitanollan, wallollannomi feewitira e sawaaba an. Ati'uni ma ata'tu Allah wa rasula, mi toriko on kadi, mi jeeji on kadi, ɗofteelan fanne mallan ɗofti Allah, mi ɗoftine laaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, fannellan e ɗum ɗon mi torka on nananeelan jaɓanollan ɗoftoɗollan wallito ɗon. Kono fa in asaytu Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum, so tawi woni e mi falji haatata faljande nden ko yeddande Allah, ko yeddande nelaaɗo nden sallallahu alayhi wa sallam, ɗon haray tan ɗoftolayye, haray tan ɗoftolam. Ɗen keli e o maako mo Sayyidna Bakar maaki ɗo arino e maakoji nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, koye ɗin Aboubacar waɗi istimbaq ma o koye ɗin o ƴetti o suuti koye maana ɗin ɗon o maaki ko o maaki ɗo ko, ko maana ɗin ɗon ɓe ƴetti ɓe maaki ɗin geli nelaaɗo maaki non innama ta'atu bil ma'ruf, ɓe maakino kadi la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, honɗum innama ta'atu fil ma'ruf, andede ɗofta gongol ko yamirakon ko nder ko moƴƴi kon, fannin neɗɗo on himo yamirde ko moƴƴi, himo e ko moƴƴi kon mo yamirde ko moƴƴi, himo woɗɗiti ko boni kon mo haɗude ɗum, haray e ɗum ɗon himo haanaka o nanane o jaɓane o ɗofte kanko hikkinaaɗo yeeso on. Fanne man himo e ko moƴƴi, himo yamirde ko moƴƴi, himo woɗɗiti ko boni kon mo haɗude ko boni kon, haray no haanaka o nanane o jaɓane o ɗofte o wallite o sembine. Tawino woni faljere nden ari nelaaɗo maake o e hadis la ta'ata li makhluqin, haananaka tagaaɗo go ɗofte, tagaaɗo ɗoftataake fi ma'siyati al-khaliq, ka o woni yeddude taguɗo on ɗon. Fa idan musidɓe julɓe tedduɓe, haray koye ɗi Aboubacar radiallahu anhu ɗi hadisaji wayta suguɗi ɗi on e waytayɗi wano non, koye ɗi Aboubacar radiallahu anhu faamugol mo ɗi o maaki ko o maaki ɗo ko ɗum ko go'o. Hita ayɓe Aboubacar ɓen nanude yewtere ɗo ɓe waɗande ta'awil, hara ta'awil on ko ta'awil on fasid, ɓe ƴetta ɗo ɓe firita ɗum firo bongo, ɓe waɗa contraire on, ɓe nayi Aboubacar ayi jakana o handa e ɗum an, o handa e lontal, o handa eno woɓɓeɓen ayiɓe ɓen no ɓe yuɓɓirta konnguɗi bonɗi ɓe yuwa non. Haray ɗum ɗo go ko tippugol moyɗi hadisaji o maaki ko maaki ko ɗum ko go'o. Ɗiɗi on kadi ko tawadu'uhu radiallahu anhu, ko yankinagol Aboubacar, needi Aboubacar ndin e yankinaare makko, angal toonitaare ma mantagol ma haawagol hoore mum waɗi haa ɓe maaki suguɗi. Neɗɗo mantata hoore mum, neɗɗo waccata hoore mum, neɗɗo hollata hoore mum no gayna ma no kelɗi ma no timmi, bal ko yimɓe ɓe yi'antamo ɗum. Ɓay noon ɓe yi'i Aboubacar ko gaynoo, ko handuɗo e lontal, so lontinama o gaynayi,
sifaji dabbetede gaso wonde lontotodo on taydin hino huubiti Abu Bakr kula bisbe subimo faidan so makiko makido ko hina ustano makko bal ko yankinare e doftare e nidi ndi Abu Bakr Allah okkimo e yaji de fondo makko enen tigi den gele dum ni wadirano neddo on o toni tata ko sakko o manto ma o manta hor makko holla kanko e mo gayna hande on hatto jinna ballal goddo go ma wurtanede ma faljitede bal on tigo yankino koni hanani neddo on koni hanani neddo on e ko Abu Bakr maki do kon dum do enen kadi yaka sede men enen luttube ben tintini karamo ko be ben tintini ustadu be ben tintini almami be ben yakitoraabe ben hara en torondiri goto kala yo yitti sugudi dar suuji sugudi ma kuuji on tigi yankino jeb yankino netano jama on Allah subhanahu wa ta'ala banta on tigi fillama Ali radiyallahu anhu ko jogodiri e ka dabbitugol gonga tabita e gonga on kanko Ali radiyallahu anhu o maki gonga dabbete do on andirtake hondum duudude yimbe jokkube ben gonga on andirtake duudugol jokkube ben bal an andutun gonga on wona e gonga on a ande joni yimbe gonga on an etutun anda ko ite gonga kon dabbitu gonga on tabita e gonga on ko e der dun don yimbe gonga on yimbe haqiqa on e der dum be yaltitay a andaybe hewi no kaminanta mabbe no maka minebi nande mabbe no maka nebi no minane mabbe no piya misal wosa hebi kodo kikide ma jemma si kodo weri kama wohit alando ko hombo woni mo taho tetodon kodo be olando to ma fi mumben be olando to ma fi mumben kanukudon do e weto ara andi ko hombo woni mo an wetu motum wada ko do wada kon deja be olando to ma fi mum be o yeyne ta fi mum be o tefa ta fi mum kanukku don ben ko e dun dun ay antum ko e dun do wawata andude ko hombo woni mo tertu hala a andiray non qadiman qil wa qad qila qadiman dun ko ngal misal ngal mi yewta ko misal pular addino kadi misal ka arabuɓe ɓen ɓe yewtino en ko neɓi ɓe wi'i la tandur ila man qala walakin indur ila ma qal la tandur ila man qal walakin undur ila ma qala wo hita andaru tandari yewterande ma gonga on neddo yewtudo on no wona wonde sandari neddo yewtudo on hayso ko gonga stay tun ko neddo mo yawitida ma yawida ma akonta ma akonsidera ma fuyi siko on don daruda no gasa hayso ko gonga o yewti gasa ajabata gonga
sabu hondum yewita gol mako yewtudo on huta gol ma yewtudo on kono hedo ko yewtikon ndara ko yewtikon hita ndar kanko yewtudo on dun dun yaade misal men pular hewi e wobbe go sino wajade karmu ko be go sino wajade masibe khutbude masibe jannude be maka hita ondara min o yewto nuka sa sondari ila min o yewto e ko mi yewtikon kodo accoton ko mi yewtikon kodo accoton baaju angum kodo accoton ko mi jannikon bal ndare taskodon ko mi yewti on kon komi waji on kon komi janni on kon staytum woni ko gonga no hawre sawaba kabe taw tandaram min tayno faljere wadi hare faljere ne ko ammi yiltiti mingel yawtowel hare gonga on kan ko gonga on ko yo jokke ko yo tab ni so tabiti ko kan ko jokkete hitam dar yawto ndare ko yawti kon dun don yaati hay e misal men ka pular fay jandu no labi poi no labi poi do mosibe julbe wattanen fondo edi piji piji jogondirde sharia alla on piji jogondirde dina alla kan jogondirdum e o ko annabajo addi kon ko accirbe nelabe ko be accirbe sahabaabe kon haray musibbe julbe haray wattanen fondo famen ko yewta kon hita ndaru yewtudo on sina du wonde hondum gonga on ko rutirde do sabu hondum yewita gol ko den kon hondum sabu yewtudo on faizan entini dum do holli neddo fop holli neddo fop o hisa e falger saadu wano Umar radiyallahu anhu sugo Umar radiyallahu anhu al mulham sindo ndulu arayno ma anna bajo sube tenu bawo ne la sallam Umar ko e ben den gelli hin ton ko ite muwafaqat Umar e piji buy muwafaqat Umar kon wal muwafaqat Umar piji buy ma pehe buy arnota ta Umar radiyallahu anhu o we bitaino pehe den o we bitade si tumbino hollane la sallama a nelado mi ino hunde kaani hanino dum wadirano mani en feerandu yarini Allah subhanahu wa ta'ala jippina qur'an tanu yaadi e feere Umar den wasi Umar himo konte minal mulhamin Allah subhanahu wa ta'ala lungini hawru dir gol e gonga tata so maki hondum no hawre sawaba ayje buy hino ton no jeya e majje honno de o we butino feere den ka maqam Ibrahima alayhi salam kawdari no kanko Ismail be maysudu ka bandun don Umar radiyallahu anhu we bitino onu ko nokku tedduɗo ni Allah subhanahu wa ta'ala no acci ha joni batte on ko yimɓe ɓe wajitora mangu Allah e golle ɗe annabajo wanno annabaɓɓe wanno ɗen faydan Umar radiyallahu anhu o maaki hanino ɗo ruƴƴeteno sunnaje ɗo o weɓiti feerno hanino ɗo juulugol ɗo miɗo yino ɗum nelaɗo Allah subhanahu wa ta'ala addi ayaw ini wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wano sugo ɗum jokkite ɗon ka juulte ko ɗo waɗi ɗen ɗon kala wangiɗo ka suudu kaba so timmini wangande nden jeɗɗi o ruƴƴeyi darɗe ɗiɗi ɗon rakatai tawaf ka ɓawo maqami Ibrahim
faizan dum do Umar e sugudi e ko nande tata yi dum nande tata yi eh ta din muwafaqat jino wodi yo addata pe al jipna ayi qur'an tan simbini fere makonde no yade ko addi kon kono kanela do fati do ay Umar ko kanko e jittata ayi go Umar ko kanko e faljeta e piji go don holli e tigi tigi on la isma li ayi ahadin li ayi basharin siwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw siwa rusul alaihi wassalatu wassalam faizan ay Umar en do be rena kay faljugol dun do nunna wonde ma e uite martaba mabbe on ku jul ku ko neddan kebe faizan dun do e hinaka Umar e yure nam sen arte tobbe ko kanko karmo ko jom o suuti o bangini do kon no jeyden tobbe aray wonde no yana hay e karmo ko ben wonde ne danke wobbe go si ari dalila jeden si mo yewtude yewtere Allah subhanahu wa ta'ala lunginaymo andin tinnamo dalila jeden henya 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 no jettir yewtere mas'ala mo fala yewtute kon Allah subhanahu wa ta'ala andin tinnamo dalil mas'ala on henya o adda mas'ala on adda dalil makko har hay on dalil la bil ma'na ina ma'na o filota har ko nassu ad dalil henya dun no wada wonde Allah no okki dum wobbe wobbe ben ko seeda seeda ardanta dum ma seeda seeda on tigi anditirta tintininum e nokkeli tata si on tigi hebi sadmaji go on tigi bi shock ma bi suno ma sattende ko yata tata tajay reedu on tigi num belo ngol yaha ngol kulol heba ngol nedde don al khawfu tabi'i ngol kulol tata neddanke o tagide ngol don ko o tagide e maggol onana ta huude hulbinide tum o hula onana ta e masibo to redma kundun taja diwnol nangamo ko wayte tan di wobben diwna hata ko joge sino darino ko jodo hobbe sino jodno ko baro edin sattendeji hebaydi neddo on no ara ha wonde si inna ma yewte deba yo wadi ma piji di yewte wonde fondugo ora fes o yigita lasu on fewu o yigita dalil on fewu wano hebi re sayyidna Umar en do di wano hebi re sayyidna Umar e on sa'i hum tata fondugo andi tali dalilaji yewte di fi o yewte di fi mayde ha tawata nilalu tigino sappa innaka mayyit e muhammad amaye hein ma on ayo do ma muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul muhammad ko delado ay e wobbe go adino ke mobbe fiji kanko kadi o jokkiteybe a o jokkiti din dalilaji wa itaydi wanono wanin yande ka sokola on yani don kanela do fati don den geli no mawqif on non no al hali on wa irannu Umar radhiyallahu anhu wa radhiyallahu an jami'i sahaba kono Allah subhanahu wa ta'ala e on al hali don o tabintini Abu Bakr e wa itaybi wan makko go hata wata jama'un ma podata ani data wemi data hay fi sokhla onu nangi andi wonde sifatu ndiyani wonde naka ontigi nani mayde den don wullata maydo wobbe shok on nangay do fewndo ontum hay wullugol wawata hakke mako tawi no ardani ontigi no fewndo wonde ka yani don o wawata fes wullugol yona motaho yona motaho yuna motaho ko sinebi no nebirta non o migitora seeda seeda
o imagine seeda seeda o andito da seeda seeda ko non artetay hakkille don neddo mayira do makko on ontuma non a sohola on nangito da mo seeda seeda o wulira don ha seeda seeda ha wobbe be pito be yana fadde arakaram be diwtirta tawana te wunte ko be romo to pito ko honno mi watta ko honno wattollan ko honno mi watta ko honno wattollan suguno wobbe watta non ina o romo pito ko sohola on sinangi on tigi hein ko du wadi hayna sallama yewti fika munyal sugoddo mo hebi masibo ma o hebi tana ya sallama mak as-sabr inda sadmati al-ula munyangal na so tigi ronki dama ko fewnduka sadma andi sohola on si ari tana on si ari on tigi nani ko sadma nwawas ko wente ko shok ko tappata on tigi tappande den ko berne de woni duddude ka on nani dum naati ka noppi no jodo yade ka berne ko du wadata hande kadi horende Musa horende Musa on tigi wembode e hore mum mapude e hore mum ko du wadi tata wobbe ben ko dun yanata wobbe ben taho tigi on tawa anda e ko woni wobbe ben hay gite de yora feswa on tuma yona mo tawta wata wulude artira seeda seeda non ko seeda seeda nangi tortam fa idan ko du wobbe Allah tabintinnebe fewndo don wa wasna so khala nangi be hawbe ni e darum no wadi kaaka hay gongol yaltinaade kono no nebe royta non arta e makko o pitoli tum o yana ko so jettama iwtira karam fa idan musibbe julbe ko ni no wana antini muradi din e alhaliji din fonu Allah subhanahu wa ta'ala ni way holude hikma ko e piji din ayi no yani rene Abu Bakr radiyallahu anhu e wobbe go Allah tabintinni be few be wawi hebbade fondoji din be wawi hebbade jama'a mobe jama'a wobbe ben ontini fewndu ontuma sokhala on ko tedi ko be wotaade fondoji din fa idan ko naron ko dede fa idan de gelli hay ene worbe wonde sim fatunde yani tan fewtuma antiga ontuma tawata fewndu ontuma sey to awulli a pitika sokhala on andani no tidi remanon awawata holli tudi jama'a on hol hi hum pitude gaste be hum pondirede awawata hiro drede awawata ibindade ko gaste ibindede kon no fure on wattinirte jonu ko dum Allah tabintine tintini du hibe ben fondo be fondoji din tabita be famundire ko gaste famundire de kon pop ko seda seda artata mabbe fa idan dun no yana musibbe julbe no jeya e piji ko kanko karamo ko jom o subanen o soti kon to beden fika fatunde na sallallahu alaihi wasallam fika fatunde na sallallahu alaihi wasallam don untini sedabe tin wonde madani la sallallahu alaihi wasallam jaka be fatike wobbe dudude be wadde nyande untini be tin wonde manela do fataki karamu ko ben karamu ko be adi be ben be yewti do mas'ala ko masail fiqhiyya hadithiyya usuliyya be yewti do hadithaji e yewti no ko nande tata soko mun nane hondum wobbe makbe maki do alhaqqu la yu'rafu birrijali ولا بكثرة من قاله الحق لا يعرف بالرجال ولا بكثرة من قاله وإنما يعرف الرجال بقدر تمسكهم بالحق وإن كانوا هم القلة وبكو كلماتي فالعبرة شرعا ليست في كثرة الآراء وإنما العبرة بسداد الآراء وصوابها وإن قلت وهذا الذي عليه عمل السلف الصالح رضي الله عنهم ادو هولدي وندما غونغا اون
gonga on andirtaake duudude yimbe duudude gonga andirtaake yimbe ben wala duudude wowlube gonga on ben bal ko hondum gonga on andirte won ko yimbe ben no andire tabitugol e gonga on sabu hondum embere ko on tigi jogiti gonga on kon ko o jogiti gonga on huuri gonga on o tabite gonga on ko don tigi gonga on andirte haysi woni ben don ko be sedabe faidan laysat al'ibrat bil kathra hina duudu gonga woni ko dabba ko hawro dirgol e gonga hawro dir e sawaba jogito don tamo don gollitira on gonga ko dum wadi skaram ko jogo maaki do tiki tiki on ko dabba kon ka bangi sharia hina duudu gol pehe addaade den hina do woni ko dabba kon e ka sharia ton ko dum woni ko dabba kon tiki tiki ko hawro dirgol e pehe hawro dirde sawaba den hawro e pehe mo eden ta den pehe no hawro dir e sawaba haisi woni de duuda haisi woni de duuda ko dus karmo ko jum e holli do tigi tigo e yimbe salafu sale yimbe adinobe mo yube ben ko e dum do be wonno be ala e ndarude hondum duudude yimbe ben ma duudube addube pehe ben bal ko gonga wonbe woni ndarude ko hombe woni wondi hawro dir e gonga ko hombe hawro de sawaba ko hombe tabiti e ko sawaba on ko dum do be joni jogitaade pehe mo yeden harande kadi hay si woni be mako e dum don ko be sedaabe handi to koyta tawanuni arino kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan staytuni ko gonga be woni hewi dum ba idan famen do haray do andi do buyye dunen nilaade faataake nilaade faataake seedaabe maake anilaade de faatike do ko mbe mabburno jogade sawaba de gelino laabe pos faizan do ko mise karma ko be jonni en do haray wattane fonde de piji haray wonde hina duudugol jamaa wiingin wonde en taski wattani hilla wonde Allah subhanahu wa ta'ala no ngini duudande go stay woni de hawra e sawaba ngiyande den no kel bu aktharum la yaqilun aktharum la ya'lamun aktharum la yash'urun sugo din piji no adda no adda no adda fa idan haray ya dido to be buy ko hollata sugo din piji ka Sayyid Bakr radiyallahu anhu be falano imminde kono ngo nelaado subino wadi Usama ibn Zayd radiyallahu anhuma yeso nelaado geli formuno do kono habo yeygu be subi Usama tayo hebal dubi no gay be wadi mo yeso ngun kono be ebbi fokkita be ebbi ngo haga si be faati e der mum bay Sayyid Bakr lontike sahaba be buitinno wonde madeyo Sayyid Bakr e sanju yeso jon don Usama ko paykum o dara podo jonne goddo wade yesojo konungum kono Sayyidna Bakr e seeda be ben a baytun sallama e bino ngu kono ko yaho o e bino ko Usama onta yeso maggo te Sayyidna Bakr radiyallahu anhu tigi tigi on o tabiti e der dun don o der tali pehe duudube addude pehe ben bal e adduno pehe seeda be eno be Abu Bakr e amfir gesa yesha Usama bay tunela e bino Bakr latin tafir tuye Abu Bakr yaade dem pehe don haray dum ko mise ko karmo ko be holli do haray e nu lutti min taji do seeda haray ko mise tum adda do e haray den udditana den toro chat masalihu e ba jallo yo udditan leñu on auditeur be be ma won be hedaade e ma suti be be wawa landitaade ka windande do seeda ma be beejitan en fi en e hebu nafa enen tigi yo nafa on yaaju haray den anditina numeroji men standard e haray taw ko radio bonheur 101.4 won den re numeroji ko 623
60 63 655 55 10 55, 669 88 46, la pédidi. Naam. Salam alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Weltiki albarka wajimu. Ah. Menani me weltiki onjara ma yalla wadi njoddi aljanna. Amin ya rab. O weltana ma to modjano menani dum do me weltorim. Ah. Onjarna ma to. Ah. Yalla accu do ha boya juta. Amin. Berki Allah ko yewtu don kon yalla wadi menani jab yalla wada ngon njoddi aljanna. Amin ya rab. Ara men sanmini ben ton fu. An barka bu. Assalamu alaykum. Alaykum salam. Ko hombe ko honto no drum men mede humpa. Naam ko Charno Mamadou Alpha Kiroti. Awa on jarama. Jarama to Charno Alpha. Wa alaykum salam. Naam. Wa alaykum salam rahmatullah. Awa ko min Umar Nyalawan Ross Kisos. Naam Charno Umar. Awa re me welta mi ke say ko jo Mouradou Mosdjour hande kat. Awa. Hande kat no pi holti. Alhamdulillah kathiran. De yidi henda gol orabio tuma o kono men ala henda ay don kistani me moja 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 kono me verti me verti me verti inshallah Allah wada on jodi ni aljanna amin ya rab takiya hayya kayim ya Allah halam rab sallallahu alaihi wa sallam naam 623 60 63. Naam. Naam. Salaam alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Wa hiya jam. Jam to. Ko hombe ko honto wonno ngenodude men. Ko Usmani depi labe. Masha Allah, chat Usman. Naam. Min me landal do wonani usas ko Juma on li de Jule. Taari atai imam on na fino kutubude. Don hidhani rujude don kahana. Naam, rai galandal, ngalewa malandal kontumba yari. Radio bonero har heuta la beton. Hara tikitigon laol men, laol jali gol kamen gaha West Africa nuko laol imam Malik ngol. Kambe ka madhab tumbe tina wonde madese almaminati no sellika goddo ruya den didi de wobbe ruyata don ku jale la ngol kon kono ari selli e hadith go ne sallama nyande go e goddo go sahabaje sulaik onati no tayna la sallama no khutbu de hotitum o toli ne sallama ma kan moyo immo yo rubyu ontuma kaw immino o rubyu de dadde ni tahiyatul masjid on buy jogiti on hadith do wonde ma son tigi nati hay sa almam no khutbude yo on tigi ru darde di hara o jotinaali on tuma o tolo o hedi to khutba buy no falja on yafe buy no falja be hewta be imam no khutbude be jodo almam gayna khutbude do e julde den darna nede be modo wala darde di de henya don ko falje den non hina don den dido watteno ko yonti ki rubbi so jodo den don do benti ki watta don e der ko mi fami seda kon haray den don de sella haray on jarama me salmina be labe be ngabe tuge be nam nam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum assalam wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh chaza me yel tan kemen en tari Allah subhanahu wa ta'ala yalla weltana en fomene amin ya rabbana amin ko jalla abubakar wonna ko lo mado hande ko et jalla be tunna da daga radio do Naam, do weltana, Ko membru mojude. Jam, yalla bawe jam. Ando foli men. Naam. Amin. O jara misal ko lo mabbe. Do jogi landal. Landal ala saje men yewr non to wat men welti mojano. Hayyakum la bayyakum o jara am jallo. Amin, jazakum Allah. Shukran. Naam. Na. Assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, o jara am. Ngonde. Ako welta na gollon tuure ala kanno yewti yat alhamdulillah wallahi dundo no beede yimbe be moyano alhamdulillah kaseeran dundo do yewtere den no laba moyano alhamdulillah welta na gollon tu ngal barka laba do joddi al janna amin ko bandira on ko no makete don ko honto on don e nokkeli din o kolo ma baada ma bari
gasejo salam alaykum naam nena tam wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh naam kombe naam chat mat bari naam sadi ko inshallah si jonte si dima se jedi di fejji inshallah den hikkunde don kati inshallah taala dina ona melengen to radio kena godo sele familia iya beno yota ma ke tu wobbe ne yota tam jammitu ga radio ya so fiji gonto nangola kulol me kono na tenki tu gol ma ke tu wobbe ne yota e radio ji go arai ga kono be holle tam ko pur feude kon wobbe ne yota radio ji go arai mene gandi ko be yota tam mene gandi kon to yota te onde Naam ya fodon non ko wurtan golon piji din tawon den naam njara naam assalam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yettu dalla buyi ko naam meden jentite Muhammad Bari wondo keita ya naam cheikh Muhammad Bari naam yedda lon jogi landal no landal la ko jarn golon do sey Ya jaram ya la jar nafu. Syukran. Oke. Assalamu alaikum. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Danja maner. Eh. Na la ton. Yettu dalla boy. No majum majum na den nande no foti no laba mo. Ijoni ko foti laba no naf do naftor de no nafu de on. Ah, nene nafti ordena nini? Eyo, kuna ba ina kola ba kuma kuti kuntu ya feno. Naam, kustai. Jama ono nafti ordena kadi mo. Alhamdulillah, Allah akbar ke mudu. Danda me falji de. Ya fo kuma falji kon. Allahumma amin, ya fano yo. Amin ya rabbi. Naam, shukran. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyo, yo janto. Yetu dalla boy. Naam, nuju. Jenasal jallo. Jenasal jallo. Ke ande men fola ma fiu. Ne te fa men dak. Naam, nuju. Yeddal nuju landal. Ma na jantom. Yeddal nuju landal waktum no podade. O landal la de. Ah. Unjaram. Ah, assalamu alaykum. Wa alaykum assalam ustaz. Naato. Yeddal. Amin ya rabbi. Na kamo ko me kale din nan do. Amin. Yalla Muhammad solo. Ma sha Allah. Naam, gasi jon. Naam. Salimo do jogi la do jogi landal. Am do jogi landal. Aw dabbal. Waktu yawne kadi. Gore jall inim landal mo. Hmm, do dante landal ga direct. Tomo nyawli do fitenge. Hmm. Kono yobirta kono haldirano ka kumal non yo stay jono nyawli ke be wadi dele jono ra ko eto yoba ara kono haldirano non ko enam hara be holli waqtu yoni ba hara zurna ngal present te joni hara jama fo jara ma hande me fo lama yette ba ara sa jaro jidi ngo jara ma jazakum khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh